بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، ورضي الله عن الصحابة الكرام أجمعين والتابعين لهم بالهدى إلى يوم اللقاء مع رب العالمين، يوم يجازى كل بعمله إن خيرا فخير وإن شرا فشر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أجرنا من النار، اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، بلغنا فيما يرضيك عنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أحبتي وسادتي الكرام، أيها المؤمنون، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي جل سد برنجة جومرا تبارك وتعالى يرمين الله يكسل الله يوني النبي جمكو محمد wana yimɓe galle mum, wana e sahabaɓe mum, e dendagal rewɓe mabɓe golleji moƴƴi ha ñalawma daranga. Hande duwawu meɗen ko duwawu ɓurɗo mawnude e duwawuji, duwawu mbono gandanɗa hoorema yatti lil mumin, ene heeƴa julɗo o, e dendagal e duwawuji goɗɗi so tawi ko gamɗo wayno mbaɗen ni. Yo hebbini ñagar, yo Allah rokki en ko wiyete moƴƴere aduna e lakira. Oɗo duwawu sa yeehi to hajju, oɗo fotani immade e ɗemgal ma. So Allah jabanimama oɗo duwawu wayno ka heeɗi kala ko wiyete moƴƴere a daɗi, kala ko wiyete bonande. Nde wonnoo no jomiraɗo holliri, Allahu alamu wa antum la ta'lamun, Allah na andi ko moƴƴani on, kono on ganda. Enen heewi ko jiɗɗa hunde taw wona moƴƴere ma, heewi ko anƴa hunde taw ko ɗum tigi moƴƴi e ma ni no jiiruɗa ni. Waɗe ɗe mbiya yo jomiraɗo hokki en moƴƴere aduna e lakara. Woni rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, moƴƴere aduna e lakara yo Allah rokki en ko moƴƴani en. Ko noonne kadi worolde ko boni aduna e lakara yo Allah dandu en ɗum. Nde wonno ko wiyete boneji aduna, fitnaji mum ne heewi ne heewi. Allah jariɓima jeyaɓe ɓe, o jari boriɓe ko wiyete basal, o jariɓima jeyaɓe, o jari boriɓe ñebbuli, o jaribima jeyaɓe, o jari boriɓe ko wiyete kulol, o jaribima jeyaɓe ɓe, o haɗiɓe ko wiyete ɓesgu. Nde yeɗa gueɗe fof fiyodiri ɓerɗe mabɓe, ɗum ɗo fof ko nema, ɗum ɗo fof ko wiyete ko ibtila. Allah na jaribo ɗum ɗo fof. Neɗɗo o ene wawi wadde conscient, o anda Allah fuwodiri e makko, o rutto, o tuuba. Kono so Allah jari borima neɗɗo ko wiyete nema fof, o hewan andidde. Ɗo waɗi hayɓe yimɓe ɓe Allah jogori halkoyde ñalawma daranga walla akhiru zaman, ɓe nelaɗo meɗe wi la taqumu saa'atu illa ala sirari nnas, ko la ya'rifuna ma'rufan wala yunkiruna munkara. Ɓe andata ko moƴƴi, ɓe andata ko boni, ɓe yiyata ɗum ɗo ko moƴƴere, ɓe hirtina ko moƴƴere, ɓe jiyata ɗum ɗo ko bonande, ɓe anda ko bonande. Daranga darato koye ɓeeɗo. On saaha nelaɗo meɗen holli wonde aduna o, ma ɓe udditane ɗum e weɗnane hunde fofof, ha neɗɗo la yakunu bayna isnaini koyna shahna. Yimɓe ɗiɗi tikkodirta ndessande saabu goto addi. Sa yi hande yimɓe ne añodiri ɗo oɗo aduna, ko paski won anduɓe wonɓe anda. Kono jamanu ara yimɓe ɓe andat hundeji kewɗi gande hewat. Sa yimɓe ne añodiri ɗo oɗo saaha, ene piira jamma e ñalawma, ne añodira, ne warodira ko si ndiɗo jawdi. Ma Allah daɗɗo e ndiɗo jawdi, o wertan ɗum yimɓeɓe abondance, ha watta yaltude e sadaqe ma, a heɓatamo rukkuɗa. E on saaha noon yimɓe waɗa discret, ɓe gona e oɗo alhaali. Daranga darato koye ɓeeɗo. Fa lamma nasu ma dukkiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli sheyin hatta ida farigu bima uti. Ndeki neɗɗo ene wawi jari beeɗe ñaw e suuba, o andade ko Allah huwodiri e makko, bangi to basal e bangi to kulhuli ɗi mbiɗen ɗi. Kono mo Allah jari ɓori, o suynorimo, o nangiri ɗum, sanastadirijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaydi matin. Kono oɗo aɗa no gonirɗe hande ni, neɗɗo yimɓe newnane otoji, a wawa kontude ko jogui galleji, ko jogui a wawa kontude magasinaji, ko jogui a wawa kontude omo woni e oɗo nema ndestane julde o julata. Goɓɓe mabɓe ni waɗi abandonné la prière, goɓɓe mabɓe ni juulata kono ko nde welande, goɓɓe mabɓe itta zakka immanaki ɗum, goɓɓe miijaki ko wiyete hajju.
yimbe woni oodo neema sikki den mata ko ko moddere Allah ala Allah yiwana non jomiraado tabaaraku wa ta'ala o mo jari borowa neddo bangeji di fofo saangaaji o mo jari borowa ko yidda ko ay ko yidda holida burumda dum do tan natirta aljanna o yitta hakkilo ma fo wada do yijjita gede godde de natirta damude aljanna ngal don damal non sa wadi e ciye magal boni wadi fasiyan ko don wonno yakare ma an wonno da focaliser tan ko tan natirta aljanna hedde ko fo yebida wonde a wanda ko ha yimbe be natirta aljanna o faaba tagal ga don non neddo ya Allah wadi yimbe wada be evi andude odo aduna tentation ko Allah wadi odo aduna waawa kontude bangeji di fofo la tubula wunna fi amwalikum wa awladikum wa anfusikum jawde be jeri bore bibbe e jeri bore lamu yimbe ya Allah wallen koyte munyal ari to hadith kelle daga en laada meden alayhi salatu wassalam imam ahmad yaltini ando be ko hadithun hasan kala mo nyaagi Allah laabi fati yo al janna yo Allah rukum al janna al janna yo joomi am nandu mo al janna mo dandini jengi laabi tati jengi yo e joomi am dandu mo nadde jengi eden dandino Allah jengi eden nyaagi Allah ko hede al janna hande timore meden ko wattirde ko wattande ledo timore wietende suratu zukhruf bandiraabe julbe teddube en gari e gasirde mum yo Allah tawni en e gasirde may yo Allah famnen kala ko nanden e mayre wawde nafturade jemiroje wonde hen ko Allah wadi misan garde ko Allah rentini e mayre yo Allah ardigine wawde wodditaade nde wonno kan fu ko ma Allah wallo ma so wawa wadde kono an hore ma tan sa dana hore ma farfata ayn jomu ko bahal ko to nde wonno inna nafsal amaratun bi su kari neddo koko yejjitta neddo kari ko da'if yo Allah hokken sembe wawde darade dewal Allah hande neddo simore en darinoone odo ay cappande jeedide tati hande jehen tan rokkan en no feewi woni cappande jeedidi en nayi e neddo simore do jomiraado habrafa gaay ahli an-nar al-mujrimin lamma qada Allahu jalla wa ala بين عباده وحكم بحكمه العادل بينهم فريق في الجنة وفريق في السعير يخبرنا مولانا جل وعلا عن هال هؤلاء المجرمين الذين يخلدون في النار نسأل الله عز وجل أن يجيرنا طريقهم الذين إن المجرمين لبير بنديج في عذاب جهنم إلت جهنم خالدون فبدوم وطابع خالدون ساسنة تأب وفتأب تنف مبلسون كبه وفتر بثم بيه بي خالدون بيه ويخلدون ولمانا بيه نادة كبه ودي إملي خريب انقف بثم بيه ويجدتون وان إن المجرمين نبير بندي في عذاب جهنم خالدون إمام ساوي ودوي المجرمين ونعطوا حالة لكو نعطوا بجنج دومتون شغند الله حالة نعنكو بيه طريقة القرآن يم بأل الجنة ينعطوا بأل الجنة لوسو يمرو مجرمين لكي ياندكو لطوا بجنج تون بيالسا بيه da wonno natobe jengode ko kalteji ya natobe yalta e sunnetebe seeda saetebe ite e leppetebe dumodo seeda yalta e wonobe tom khalidun demon beedo khalidun la yufattaru hunkita ko newne buyte bima ana leppete mabbe la tufattaru anhum wa hum fihi mublisun la tufattaru bima ana ko leppetebe famtantaki leppete se لا يخففون لا يخفف العذاب عنهم اي هو يبن تاكو ايت ليرت وهم نكم فيه وفي العذاب فيه رتي وعذاب عذاب جهنم بو الله ويدو في عذاب جهنم خالد فيه اندر عذاب ومبلسون كوبي ييب كوبي سيرتي بي عائسون من كل خير عائسون كوبي سيرتي بي كوبي دامت نيلو كويت العون اي كوبي تي ها جوني كويت النصر اي هبتا كويت بلل بنغالا تنكويته حميم بنغالا تنكويته شفيع ولا شفيع يطاع ونا كرتفو من جبل التفور ونا تفور ولا تنفع شفاعة الشافعين تفور ملكا بنفتا تفور يمب نفتا أن باد الذي وما ظلمناه فأن السائل يسأل الله تبارك وتعالى عن هال هؤلاء وما أعمالهم وما جريمتهم يدو اللفت لفضنا dero lettu be kamba kambe kam holko be gollamno Allah wi'i al-Qur'an huma rabbuka bizallamin lil'abid jangobe balagha be wi'i so Allah wi'i
ngo odo ay wande wa ma rabbuka bi zallamin lil abid odo zallami do ko hay seeda ko buri pandude toñangi jomirado toñata inna allaha la yazlimu an-nasa walakinna an-nasa anfusuhum yazlimun ko enen toñto ko e meden faski allah wino yen tuba e jaban tuba allah wino nelade meden wino kullu bani adama khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun allah andi kadi ko en lobe kono allah wi ko en tubu tubu ila allah jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun dum do fo allah no di en jabat joni en woni rini ha yottima allah be arde dolle de wawa sutude ni te sa no di ballahu ala de nyade wana nena o en tadaw musqalatu ila himliha la yuhmal minhu shay'un wa law kana za qurba e heba tamo no walluma be wawa sutude be na dansa be na rondi na dardi hen joni na en yottima o do sa jomirado riwri toñangi an nafsi tabaaraka wa ta'ala o ina wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun mo tuba no woni rini wande fe waade ko o toñi hoore mum allah wido ma zalamnahu menen toñami de li ihlakihim wa takhlidihim fil nar bi ghayri zambin men le fabe tan wala men duumi rabe ko jengi ta ala ko be golli ala kambe gollani ko mabbe walakin kanu be laati humu zalimin kan do wonno toñu noode kambe toñu ko on yi ko dum do woni jazaa'u man zalama nafsuhu jazaa'u man zalama rabbahu jazaa'u man zalama ibadillah allah wi to qur'ana wa ya'lamu alladhina zalamu ayyam munkalimin yankalibuna de hande allah hala ne ndo wa ya'lamu ma amru adh-dhalimun ayyam munkalibin ko hoto illa wal mun yankalibuna bi jogoro rutrat do hande allah hali hala bi cere wonde ko e jengi jahannam be duumoto be yaltara wa salamnahum walakin kanu humu zalimin kan don toni be chagalde be nati jenge be 15 ko weta yaltude kan ko weta khuruj be dam bi mo de allah wina to qur'ana ga kama ya'isa ashabul qubur ana ni kama ya'isa ashabul qubur bi mana yimbe be do kufar min ashabil qubur yimbe he frebe wonno be do qabri be dam bi mo ko weta yurmede allah kambe kadi do be dam bi mo ko weta al khuruj holko be nyaagi joni ko wite takhfiful azab anhum walaw yawman walaw lahza walaw sa'a haabe hero foftade halko tan ko dumunde no fodi famdo foyo allah rokko be joni ko wete rokko de wonno jengi jahannam lettu dum ko la yamutu fiha wala yahya o wura ta tan o mayata o yida mayde o mayata sagal wona daw be nodda ya maliku o do ko khazinun nar malaika reena o jengi wite ko malik بنفس القران مالك يكون ندركم كم وما بالكم لي ماذا تدعونني لماذا فالعلاقه بيني وبينكم ونادوا يا مالك بنادى مالك وجابوا بويه فالكم ندركم كم جابوا بمي ليقضي علينا ربك من ندرا ما قلت وانا يلتزم ان يلتقوا على ربك وانا في ادوا وان يهود على جوني كو نياغو جوني ما خيفنا من كويت ليرتد wadi gando goto wi bani adam so tay allah hokki dum ko wati abbere ko wete falsa ko wete hadille so tay o sunna noma ko wete bodde leydi e dindangal ko woni aduna ko ko bodde leydi le tay ko bodde lakara ko lakara to bodde leydi to tedde wi ko kanko jeydu o hokke ko woni aduna ko fo so jojino o jettan ko ko bodde leydi le o wofa dindangal ko woni aduna nde wonno do ko gasa kono lakara gasara kala ko rokkeda e la karatu faati en nema ka dum rado e makko e den gandi leedina naftere wona leedina wawa nafude neddo so tawi andi be ko dum rado heddo hay subran den ko de burmo ide ma ko non ne kadi neddo so andi le lepte wonde do e aduno way musude ko andi lepte la karado nyaago ton allah kala ko allah jogor lepte mo to allah lepte mo do wadi nela do wina ashadul bala al anbiya thumma al amsal fal amsal allawina ahsiba an nas an yusrafu no julbe la gudda e faama diina mabbe be anda o do so jambo yimbe wondi hande bangeto basal e bangeto hareji e bangeto nyebuli e bangeto chadele dum do de so tay haqiqa en jabri ko allah ya ma hawran e allah tay ala bakatu go yaafina tay tubandi paski non la do wi la yazalul bala bil mu'min ha wara nyalawma darangata wala ko ite bakka dum non ko tay ko juldo andudo kala ko hebido ko fadiro allah amma no juldo mo faama no hebata baraji paski allah ay qur'ano wino فبشر الصابرين الذين اذا اصابتهم مصيبه قالوا انا لله وانا اليه راجعون نكيب مونياني او انداني كو الله يمري دم دو مصيبه او هبها دنيا الله كيفو يتي مونيال
dafa teedo ñaloma dara nga be nuddi maliki be nanni maliki nanni ko be nuddi dum be wi li yaqdi da'awnaka li yaqdi alayna rabbuka bil maut men may don ko may de ngi bi halo wi innakum makisuna ko ñiboobe son makisuna ko ngol urno ngol bonde e dum do ko wete jengi jahannama wala ko urno metru sefere ko nana ko wede makisuna sitade eden gande hay odo ado tan odo walillahi almaslul ala ada ndar fa do ga jammani lo ada ndara hebde hunda hebande sa hebi deception ada andi no sa yirta ayira tan firta deception buri bonde nan ni hopitaluji di jidona leli yimbe na leli woni sellan wandi nyabuli wadi multiple do yimbe hande mu yida fo sellan ko buren hewdo ko deception deception na bonna ko ita sellal na bonna hakile na goɓe na fete dooru kambe kada goddo kungol be kalante innakum makisuna ko gumotode do wadi bani adam acci wadde hakkille ma e hunde haud sa ta wadi hakkille ma no feewi no feewi no feewi so tay do fuuti kema ari e asar wonde neddo yidi fa hunde no feewi sona Allah leftira mo den don hunde se ko gong ko leftuda hada hebde hunde be leftuda kare nangitaade hunde nek leftuda kare e hunde fetude hunde nek ay joni kambe dum do holko be kalna ko maaki suuna ko be dumotode Allah kadi hali sababu wi la kadi jina ko men gaddeni on bil haqqi gonga walakin aktharum ko he modo bil haqqi gonga tari huna na anyi mube do kan yidi sikki odo odo aktharu mi sikki tan ko buri hewdo ko haqiqa haqiqa woni wadi so wanani kullu hay bani adam anta gonga na satti sona so tay e gonga o yeni e ma wadde mo applique do wono bani adam kono yoda horum yimbe be yidama yimbe be holaki yimbe be yona kama ne be jiruma ni ada manki kono adi e hore ma da timmi yimbe na yiya ko wonda gollude ko fewan ko da amana yela teewi wadi yidde gonga o sona tan du wadi nelado wiye allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a o do du'a wadi tan be ko du'a sabi allah hollu men gonga adu gida men jukkudo gonga holla men kono gonga men adu gida men woppude do hewbe yimbe na andi gonga jokkan hewbe mabbe ne yidi gonga e be gollira gonga kono so yene mabbe nyande heeri turu mabbe be jabata do wadi tidi do wadi allah wadi hakaman bainahuma yimbe so be lurdi la budda wala hakam ne do nyaawo mo na jeewa hedo goto ko wefo do jigi gonga kono an a wiata ko fenana gonda a yata fenana ma goddo yata do no allah wi la kad jinahum laqad jinakum min gaddin bil haqqi gonga fi dunya woni qur'ana ya anbiya annabe be sharia walakin aktharum ko hewi modon lil haqqi gonga o kari huna na anyi wallahi buri hewde yimbe yida gonga allazi am abramu am do ko bal abramu e fewji amran fiyaku inna na men mubrimuna ko men nye nyobe men ko men fewji ko woni innahum yakiduna kaydan wa asidu kayda hada fewje fer min allamir fewje fer in yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluka wa yamkuruna yamkurullahu wallahu khairul makirin dey ko darun nadwa mo be fewjanno nelaade meden be wardimo de yodo ay ko joofi de be fewjanno be wi yewi suudu kongude mabbe be haldo jamma hay goto wada tin hakkude mabbe joomiraado wi o mo andi ko wete najwa hum o mo andi ko be goni dow mudum o halani annabi jo alayhi salatu wassalam hande be wato subako tawe don e galle ma sa weeti don subako won arde yidde warde ma hande nelaado halana do nelaade hebli Allah wedde mabbe deengol nelaade jengge mabbe suratu yasin o jingiya mabbe leedi nelaade yalti benni o dandi annabi jo alayhi salatu wassalam inna kafaynaka almustahzi'in joomiraade wi am abramu be fewji tewere bonde amran nde ko bonde nakira fa inna mubrimuna ko menen woni fewjo joomene men kalkireede kadu hobe kalka hadinaade nelaade huccinaade becci mun annabi jo hay goto nabaade hay goto nelaade be non yaltani aduna sona dendanga sona diide wawno be dartaade annabi jo jettanobe raaye en huccindira annabi jo fo yani halaaji sagal mo nelaade yegi diine makko yotto dendanga sharqan wa kharba sahabaabe heddi sagal mo golli kuri ko gol wole wadanaade zamanu nelaade meden alayhi salatu wassalam badal azan inshallah tayyib bandiraade julbe teddube joomiraado tabaaraku wa ta'ala o ngongata o daanota ko قوينا النبي جو والله يعصمك من الناس فالله رانا ما امراد يمبه وريني النبي جو يلتي حقنا ما ببتنان دو جو مراد وي ام يحسبون ما تبي شكر اننا منن الله لا نسمع مننا
ayahtabuna mabbe sikkat annana minan la nasma'u min nanata sirrahum gundo mabbe onko be suudi hakkude mabbe wanajwahum e deyo mabbe sirrahum koko be suudi e berde mabbe godo fona anni bonande gollude annabijo ko hamture fitanum ko weli fitanum dum do ko sirrahum wanajwahum koko be wadi accord hakkude mabbe be saldi be kawri ko nabe wardata annabijo allawi o matawa allawino ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا قالوا نقول إذا ستر نيو نغندي ألا نوندي مولو تيكا نوندي مولو كويت حافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون جو مرادو إن أندي نقلتي قلو وإذا إدار بكولو جي مولو تنتو يندو أندو ونندي ميجي أو بنندي ولا يهيق المكر سيو إلا بأهله so tawi a darino e oɗo aduna wi waɗa tadbiri aɗa sewoñana bani adama honoma walla julɗo honoma gaskata aɗa asata ko hoorema a tanta mais annda ko hande walla ko janggo kona ɓenna ta wat tampin hoorema no nelaɗo meɗen wiri man to tabba awrata ahi to tabba allahu bi awratahu o yufdihuhu ma allah hirsimo haysinako galle makko ɓooyi juuti ɗo noon allah wi yo gandu miɗa andi kuwone ɓerdemo alimu bizati sudour miɗen gandi ko wiyete najwahu bala ahan kay o rusuluna nelaɗa men ladahin ka mabɓe ɗon ndeɓe joɗinoɓe haalano yaktubuna malaikaji ne winda koɓe anni ko goto meɓe fo anni windanama wari annabijo wannoɓe oɗo riche oɗo ndeɗo feere ɓe immani annabijo ɓe yeehi ngal ɗo koyngal sona tuɓuɗe mabɓe naati e diina ka o windante ko wari annabijo eyyi hadiseji ari hen kewɗe neɗɗo sona ware a waɗi participé konngol gotol funnangue leydi wonɗa walla hirnangue leydi ñalawma tan ko joomum ara ene winda yeeso makko aisumi rahmatullah haysino ɗo yi haadise ko daif kon ɗo yi haadiseji daif ari hen ko heewi waɗe mise en garde waɗde participé konngol tan ɓe neɗɗo e likkite o ware kiwono joguiɗo anni yiiɗo fellituɗo yini immayi ɗum ronki hedde tawi ko wona ta joguiɗo ɗum e ɓerde muɗu ko haalɗo tan konngol jomiraɓe wi rusuluna yettubuna ladayhim woni mana o rusuluna bala wo rusuluna ladayhim ɗo mabɓe yettubu nawi qul wi in kana lirrahmani so latanima joom yurmede allah waladon ɓiɗɗo so tawi fardon ɗum ko fardu ɗum ko munasala sinno allah ne jogino ɓiɗɗo fomi fa ana min nelaɗo muhammadu awwalul abidin woni arwande maccinantoɗo on ɗon ɓiɗɗo saabu yiddani allah ɗum ko fardon ɓe wi oɗo ɗo oɗo in ɗo mana makko ko ma lataki allah ne jogui ɓiɗɗe saka mi annabijo mi latanire rawa en ɓiɗɗo mi jokka an ɓiɗɗo ala allah ala ɓiɗɗo fa subhanallah laaɓal woodani allah o ma yambagi lirrahmani an yattakhide walada wa in kullu man fi samawati wal ardi illa ati rrahmani abada hay goto wonani allah hanan jogade ɓiɗɗo woni asmane yiɗi fof ko jeeyaɓe allah woni ko tata tasarrufihi aati arrahmani ko wiyete abada qul in kana lirrahmani so allah joginan wala ɗon ɓiɗɗo fa ana awwalul abidine min arwande jahidina tilkal walad nde wonno nelaɗana andi la yambagi an yattakhide arrahmani walada subhana laɓal wodani rabbi samati jeeɗe asmanuji ɗi wal ardi e leydi rabbil arshe jeeɗe danki arshe ki amma yasifuna ga koɓe sifoto kiɗo arshe allah haali ki nokkuji kewɗi ɓe wi ko adamu makhlukatillah o waɗi ki idafata tashrif ila nafsihi asharif asharifa o wi ko danki yo kanko jeeyi kiɗo arshe allah o hoddiri tagore nde ko gollata eko waɗete eko waɗete dow oɗo aduna duuɓi guluji temedde joyyi ko adi nde o tagara tagore nde o kana arsu alal ma anani wonno koye dow ndiyam donc jomiraɗo tabaraka wa taala omo haalakino sewi ha o huccide yimɓeɓe darɗe makke e kiɗo arsu mawnugol muɗum fadarhum ɗaccuɓe ya muhammadou yahuduɓe jumpaɓe haala koɓe haalata tan accuɓe haala o yala abou accuɓe waɗa distreɓe fijido hatta yulaqu hañande ɓe hawri yawmahum ñalawo mabɓe allahi yuwadun allah wino fa yalamuna gadan man il kadzabu l ashir ñane muɗum maɓe andi janggo janggo gadan allah wi ko gadan alaysa subhu be karib allah ɓaɗini darga ha o wi ata o ɓaɗini subaka ɓaɗini darga ha o wi gadan ɗum waɗi neɗɗo haɗani heñoran hande tan mbiɗa haaldune goɗɗo wini wonko foɗun e wonko haaldune guila ko ɓooyi mataw hande ñalawma o yonti o jali o yaaha yim ko enen heñi kono inna ajala llahi la aati enen hulɓe ko kodore randi umo hokkodirɗen o esti en arayi en yiyatmo en yiira yitere kono randi wawide fa inna ajala llahi aati ɗum waɗi neɗɗo hanani heejan ha yetto nokku haalden hunde yontere deux semaine trois semaine walla lewru walla hasgo hitande ɓaydi ka en haalden waɗi accord so parfaitan heñono
ala yamu bayina nyalama dinara donc do jomira subhanahu wa ta'ala holli do ye ngati yo nelado accibe do yimbe folde o do aduna fazarhu gufu yaqudu le jumfa bi halaku bi hal wa yalabu akli fijro hatta yulaqu ha bi hawra yamuhum alladhi yu'adun fakashafna anka ghita'aka fabasaruka alyawma hadid min mu ben yeko wete almal yaqin wa huwa alladhi allawana fi as-sama'i fa asmana ilahun rawete da ton wa fil ardi ka laydiga ilahun kanko ne dewete do wa huwa al-hakim kanko ne nyinju da al-alim gando lam to do asmana kanko lam kanko lam to kanko rewete ton ga ka laydiga ho kam mo jabaani du yeewo leedi wondi wal asmana goddo rewa Allah hadise de kudisi goddari hen goddi salat goddi ne sel wala la kulli hal allawi so tawi neddo wala ko nyaawore mako yeewo leedi woni do kanko jido tawi ara wata kam min do mi Allah do leedi yeewo leedi woni wala ko do na gas ay hore mako Allah tagma ko Allah wonno wa tabaraka la bal wadni allazina an Allah lahum wadan dum mulku samawati la mut asmani la bal wadni wal ardi li وما بينهما يكون حق لليد اسمان كنك لامي وعنده دينتو مكو كنك الله علم الساعه ان ولد درنغ دروتو واليه ترجعون كفاد الله لوتتو ويلي نيتي جادو بو جاباني كوكو روتتي فاد الله دو ودي دو دانوغال فوبرو فلبينار كو دانوغال سيربريز غال نغدا تينان بني ادم على فوبري انج حفده بريسيون ودي سو تاي اون فامي نلو walla so nimi famine do walla en famine do hakiga wana en haltan en accan huccinde pression faade jiyabe Allah be pression mbewa jabata nagge jabata ngeloba jabata hay rawani way newali ni sa wonde mo rawade pression jabata sakibano bani adam pression dun do tam bonata hakile nebbe dun do tam bani adam sali o yidana yaade de o yidana yaade ni ko walla ni ko yindo ko yaade ni jondjol ko sa tan gidi no pression ya tan gidi sir place han sara na ko yitta ko jota wonteni mo let wonteni mo azab o yinno ko jora de o yinno ko jora do yidana yaade kon tay tan a wadi iblis ko yo mawo jodo wata buus a di problem dum bani adam yida dum wona jodo gol makko wona ya gol makko wona hunde fuk wadi dawa sada wadi dum la budda ganda yimbe be wa wa pression jaba inna ma al-usri yusra be ngoni ko difficulté be ngoni ko chalela do be ngoni e daddo do be fota noddere do woni koy cedele sala nodda be dul fo arda e dulsima ne na woni cedele na woni bida ene woni shirku ene woni trouble anda hay ko gonga fiwti on sa arde mudu wite sa arde mudu force ay ko ma waya tan min jidi dani sir place ke Allah na wawno du wadde Allah wadande o wi so yidi ne yimbe gongdina o jippi nanda ko aya wati do ko wete ana bahum laha khadi'in ko so yidi ne o jippi na ayo forti yimbe gongdingol ko na Allah yidangal imanangal ngal dafara bani adama du wali la ikraha fi din neddo forsal wada ubluse bolude hunde o wadan tadriji yano hebana hay baraja te tedo hulma do ti hunugo ma ko ada hala ada yennama do buskitam wala dole ma do wala lamu ma bo o so golle hebata baraja o fodi ko andine dum do ko Allah yemiri ko nelada yemiri nodda hirjina wada ko ete bishara wada ko ete inza ko na ko inza tan jubida o do ayno hulbini bandirabe julle seddi Allah wi o ilayhi ko faade Allah turja'una lutta weli metti hasa faran wala yamliku hebata alladhina yad'una bina nadda min dunillah min dunihi kanko gama ko kanko Allah shafa'ata bi hebata tofore nyalawa darango illa man shahida bil haqq sona sirina da kalimatu la ilaha illa Allah hum ya'lamuna bin gandi woni isa en uzairu en men ton be ala e ben don benno Allah wina ulaika anha mubadun la yasmauna hasisa ko be wona do halede ha jodi illa ma shahida sunna usulil bil haqq ku kalimatu la ilaha illa allah hum la kam ya'lamun ina jaa shartiyaji wala wete shartiyaji nafgol kalimatu la ilaha illa allah wana de neddo ko wete o heba ko wete holdum o heba ko wete ko wete yaqin ko wete ilmu al ilmu al munafi lil jahl do wena hum ya'lamun sayyidan gan wala in sa'altum sanan ke be man khalaqahum hum tagide la yaquluna allah ma bi yufalla tagide fa anna yufakun ko holle kire to fa be ha gaiga wa qilihi annabi jo ko kongol makko wa qilihi annabi jo wi ngol do kongol wi ya rabbi e jomi am inna haula be do qawmun ko yimbe la yu'minuna be gonginta be do ko yimbe be jogorana gongde ni annabi jo muhammad wi ko ni nuhu wi no ko ni annabi jo wi ni lenyo ngol ya wa qala ar-rasul ya rabbi inna qawmi ittakhadhu هذا القران مهجورا بنانغي قران كوكو وفا تشغال مابه دوكو تقليديا و حالكو سليبه دي كونو نال نيل ماكوغول فو سليبه كونو ويجي دوكو ييمبه سليبه دي وقيله النبي جو وي غول دو كونغول يا ربي ان قومها
inna qawm inna haula na bedo qawm ko be la yumune me gonginta fasaha urnu mun ya jom Allah wi yonela do mun fasaha mun ya annabi do urno be fasaha anhu urno be o qul salamun halko kisal halko de salamun fasawfa ya'lamuna ma la arandu do ko boyata fasawfa ya'lamun andu be wi odo ay ko qabla yumara bil qitali thumma umira bil qitali do woni fasaha anhum turno ganabe o qul salamun wi kisal fasawfa ya'lamun en jangido e surato inshallah en garbe haro barakallahu fikum.